jiyal goro kanko ne o di saha makko o moƴƴi saha makko mangu makko jeemi o watti lelade o miya taniraɓe makko e mamiraɓe makko e jahiraɓe makko mayɓe bacci arde e makko ɓe o nananno e ɓe o anduno tawi ko leliɓe saare gonga watti so leliɓe jammo mo yiyamo haalde e ɓen o yi ɗum de ko maale yattude aduna kadi o lelima o wawana hoore makko o sellani o foolama kam mawɗo gurdam no weli tan baba jara kaw saydu gurdam no weli tan gurdam no weli noon Abalaye hay sa golli moƴƴere aɗa yenana golli moƴƴere kono gurdam no weli tan e walla kala ko neɗɗo ɓuri ina yawa kadi neɗɗo ala ko heƴata e muɗum so wona jaam kala ɗo memeta mbiya ko ɗon kanko mawɗo o yehi omo ƴewoya safara kanko ne mo safro kala ɗo jooɗi e yeeso anduɓe ko jiyata ko fewani ɓe mbiyamna rutto to gumminoɗa rutto ɗo gumminoɗa rutto ɗo gumminoɗa eɓene mbiya rutto ɗo gumminoɗa o ƴetti lawol omono faati wuro mabɓe omo yaara payde kanko mawɗo omono seeɗa gure omo seka jolɗe omo faati wuro mabɓe kiiɗe kiirɗo o ari wuro o yalti wuro ngo tawi fuɗɗimo museede o wi goo koɓe mawɗo ɗiɗi mi tellani kadi ko yamma paami kadi yolde nde mi juuti yomi yiiloɗo mbalmi yo yiiloɗo mbalmi somi fini subaka mi jokka lawol o fofto mi fofto o yi galle goto galle ole teeɗi o wi yo ƴang ɗon o ñaago o jaaɗo Allah o wawa ɗon fof fi subaka kanko jokka lawol jaaɗo Allah o nana jooɗi no huute e dama galle mum kañum ene jaggi jungo ne fawe dow hoore caɗele fof ne keeɓi ɗum caɗele fof ne keeɓi ɗum hon caɗele keɓɗe mum ɓe mbi wadde ko wawa ene haɗa neɗɗo ɗanade wadde ko wawa ene addanama dande wuttema jaggede addude ko wawa wadde ko wawa ne hanma yaade mo wonkini ko wona wallahi namne o jogaki gacce lomto koy omono jooɗi caɗele fof ne keeɓi mum caɗele fof ne keeɓi mum bangeji nayyi ɗi fof ko luɓi ɗum luɓe kam hami daña luɓe kam hami daña luɓe kam hami daña o wafirta ɗo fof hawri omo wonde cuddiɗo makko kayɗen tampini mum ko ala ko pop kuli fof danta ɗum debbo wiyata ko addu tan addu so ala wiyata ko addu kadi o ala wiyata ko addu kanko ne mo yiɗi debbo omo yiɗi cuddiɗo makko omo waɗa ko wawa debbo kadi waɗnama ko wawa cayle keeɓi oɗo gorko tan jooɗi hakkude galle tan ha mawɗo o naati mo sellani o ene daasa koyngal ne
jiiloɗo yani tano fayo jaɓɓi mawɗo bisimilla ma kama jara ŋuñi noon kama jara kaw Saydou ɗo woni cifte daari ɗo woni cifte daari duga soso wallahi bandiraɓe ɓiɓe fulɓe fulaaɓe lamno heeɗiyanko yewtere cifte daari wiyoɓe min wiyo mbimami kala nano welto yiye welto walla salminama mbiɗe wiyaɓe kalimon Allah ɗiɗo kolli kalimon Allah jo kolli ɗi kalimon Allah kaw Amadou kalimon Allah ka Saydou kamɓe ne koye piral ngal ɓe dillata ala moɓe konanta so wona onon ala moɓe weltinta so wona onon kadi ala jeyɗo so wona on a jarama de kalimon Allah ɓe so tawi cifte daari dañi ngal ɗo gueɗal ko Allah e nelaɗo muɗum e Allah e nelaɗo muɗum e mabɓe sabu haala e hurdune yaada wonɗo dande wawi yettade kono wonɗo hurdu kadi wawi yettade kala hen ko arani manka ɓeɗe ñaguino kala jiɗɗo Ablaye Ndiaye yiiɗi ko mbaɗami ko yodduɓe hen sabu so yiiɓe tan komi yiiɗi aduna ko heedi heeda Saydou kala dañ cuɗel ngel heedi ɗo bonnani Allah wallimo ko suka wala ɓernde haaside wala haaside en mbimo noon Ndiaye en mbimo kadi Seydi Ndiaye aduna mbiɗen ko golle tan woni kala ko neɗɗo golle ka te kadi Saydou ko keɗɗa fof fewndu ayi aduna ko foti wuri tan sa dakki banden tan woni ha dakkude bandu men ko hawri ɗum hullu ha wula jew sabu carte andane balli to ko hande tan hade janggo wallahi gollanto noon hande ma janggo ma wawa fewde kala keɗɗa fewdu Saydou kala ɗo keɗɗa fewdu ko noon pulaar noon wi aduna ko lekki ene salti cate tati kala gurɗo ko kala meɗo wurde ma meɗo kalirɗi maji kala ko neɗɗo dañi ma wasa ko mayde ittata so wona golle ɗum noon kala dañƴo wat so ɓooyi koko nattata noon ɗum tan heɗotode haala heddot ha ko e wadde ɗon ene heddo e janggo ƴeew jeeɗallo o wi jiloro goɗo mbalmi inchallah soɓe fini subaka mi jokka lawol o rokki mawɗo o suudu mawɗo o leli kadi mawɗo o tampi fawama noddimo wimo min noon mbiyetemi ko kaari jeyami ko wuuro maniw suddibam ko mbiyete ko ni mbiyete ɓiɓɓam ɓe ko ni mbiyete Allah jogui gurdam Allah jogui yawdu anda Allah waɗi haajade ganda kam ko ɓe woni bandam ɓe woni bandiraɓam ko ɗo jeeyami ko ɗum gummimi o wi ande a ñagata ko Allah tan cellal fina subaka jettoyɗa dokkuma o wi ko ɗum ñaguimi Allah kay kono hay ko anda tabu maayi pettat gomi ɗo mi sallani kadi mo Moussa o wima a ɗum ko bolle puyɗe omo fokkina mawɗo kadi tampi haala kulli haalin noddirimo gongol wonko wonno e poos muɗum yalini o wi jagguɗo holko wone poos makko temedere ujunere e joguiɗo caɗele o wi jagguɗo so Allah waɗi haajade o wi eyi o wi pewnirumi hen keblirumi hen so wonko heddi o wi eyi o so ɓesnam o ari tokka ɗum
on itti kalis o waɗe koygal tum a ɓuram aduna to leliɗo o mona fewjana ko tota ko so waaji o mayi min no mbawmi hewde caɗele ni sawde hay goto tinani ko min tane makko e Allah tan min kay firti ko ñaawa haajujam ɗi hakkadi firti koye ñawdiri haajujam ɗi o waɗe ɓerde makko so waaji o hoori e joomum yo heblu ɗum ko heddi ko bama ɗum woni ani e makko jammo o ɗoyi o yurno o tawa mawɗo ne foofa o yi jam o rutti kadi ɗiɓɓol o yurni o tawi mawɗo ne dilla o rutti tarbol o tawi mawɗo kadi ne dilla o yiya yoɗo noon o jogori fiɗe tan no subaka o namdo kaake makko ɓerde nde watti gijjaɗe tamɓe moƴƴani kawte wallahi faɗere moƴƴani ɗo wonɗo waajo mayani taw kono kam kalis o gandi ɗum ñamde o gayni ɗum puccude somi heeɓi wonni ha goɗe jari baba koy holko miijo ɓamimo yo jokki jeeɗallo o kay mi jokkituma tan somi jokkiranimo ala ɗo paabi ɗeɗo ñamaɗe Allah dini ko yetti hankadi ɓerde makko wi oɗo kay yomi jokkirmo tan somi jokkirani so fi suba o wiyata goɗɗo kadi ɗo ko mami jokkiramo tan déjà koɗe fuɗɗe belto idi Mamadou Aljuma a jarama a acci farago duga soso ko yi janjumba bade no woni ko janjumba ko ta noddi Samba Oumar Demba silla holle Mamadou Amadou Ndiaye waɗa ñam wiyete bara bonani jamdi kadi bonani bara aduna golle men kala ko golle jime kam mante kam ne kam kala ko golle hatende ton golle wurde duuɓe temedere e duuɓe nogas fodugo judde balɗe jow maytede ko ɓolle siɗade yeehi sa ala golle a ala balle ko ana yanade mabɓe jiiɗi sa wuuri duuɓi sappo e tati a joguima golle a joguima balle hasa golle ɗe ay sen ƴeewi ta jamanu silamaka yero ero dade en nde waɗi nde ɓoyi wona ha joni ɓene kalti aduna haɗi ko golle ɗe wona jondam mabɓe wona hewde jawdi ɓe mbaɗan hay hunde ko golle ɗe tagi e haaltede haɓe golle ɗe bawɗo fof noon kala dañɗo yo gollu heddata ko golla kontata koye haaltede dow darto en mbastan koɓe wonde woodi kono ala ñale kono mo ala ñalade woodani heɗi ñalaɗe ɗe certat ñaɗe kalsiɗe ñalade kasitaki hakoro Ndiaye kaw Saydou iwonde fof e ndu mum to fo e badde mum aduna noon ko ñalɗi e ñalade kono neɗɗo fof koye ñalo muɗum mbiɗa noon woodi komo ala ñale woodi komo ala ñale ko neɗɗo fof ne jogui ñalade wallahi kono noon neɗɗo kala kene rono yon jam yo ron kala kene rona e galle bamum yo ron barke ɓuural kala kene rona e galle bamma mi roni huɓɓere mi roni puccu ron barke o tan kala kene rona e galle bamma ron barke sabu barke woni hunde fof ko barke ɗon mbiɗa Ablaye ha koy ene ɗoɗɗo Ablaye Mamadou Ba woni Bélé Ba noon nduɗo waɗandi ko noon so nari ron en goɗɗo ɗum noon waɗi kamɓe kala en calminiɓe joom ñalaɗen wadde kamɓe kala en calminiɓe
Abon calmine aduna ha goram ha goram aduna non ko ni mawdo nan leli wawana hoori o wadanno e berne makko so tawi o yehi mi ñaama ko tutimi ko ɓernde makko heɓi yo jokkit o naati nde suudu omo jogii kaala mawɗo nan leli wawana hoore mum ene woni hakkude wurde e maati o ari haɗo mawɗo leli ɗo o jooɗireede mum mawɗo hankkadi taw gudol ngol yooɗi ɗum rokkam ndiyam yara rokkam ndiyam yara taw wona ndiyam o addi kam wadde ko kaala mawɗo leeti gire ndaari ɗo leeti gire makko mawɗo ndaarino ko muɓi gire makko o sali gire maɓɓe o kawru wonko felliri wadde jam fa joni o suuwi hoore mawɗo o jogi kaala ka o waɗi les daande o waɗi les jonol to o wurti kaɗo kaala mawɗo ko nayijo kadi sellani wawna hoore mum woppi galleji fof ari koye galle makko ɓe resdi mo o jogino haalni o sirru mum o waɗi juuɗe makko ɗiɗi ko ñaamo ngo e nana ngo jungo fof jaggi caɓal woɗir noon tan mawɗo inni Allah la ilaha illallah la ilaha illallah ko way waddi ni bona o yi mawɗo o leyti gueɗe haɗo huno ko arti haɗo irɗe lilti o itti noon kaala o suddi mawɗo faahi lelle makko kono o rokki lelade o rokki ɗaɗade o heppa ko weta dañowo yo reeno koy wadde ko anani jamma juuri ɗum ko ɗanade wallay koye won jamma alsan Abou Mayel Diop heɗo cifte daari heɗoɗa cifte daari ɗo woni cifte daari min mbiyam kala min subaka emin membo sen kaali maqama aduna kala yo dañ o fini subaka tan o fayi juma yimɓe juuli ha gayni o yomo jogui konngol almami juma o bisimilla o wi jeyaɗo Allah goto hankine arno galle mbi gonga o jeeya ko wuuro maniw o sellani o wawana hoore makko mo yilorno ɗo waali o rokkino yamirore noon so Allah waɗi o ruttima e joomigo yendirnumo ɗo saabu diwan mabɓe woni woɗɗi kala ɗo Allah waɗimo yo won jaam mi walde makko hanki o maayi koye dow koydam goram mbiɗa daramo dirɗe beddi gonɗi omo wonkino ha ɓeydo yurminade ma juma o wima noon o wi kam noon wima dañi hunde jeyaɗo Allah goppa galleji fof koye galle ma tan arata kadi gonda e muɗum ha rutto e jomum koɗi an koye dañi hunde almami juma o wi wadde yo julɓe ɓe ndendin ƴeewen hayso ko wirnira ƴeewen bagui ƴeewen ko yadata hen ko ma mesele ma garaji o wi ala min kay o maaye gallam o maaye dow koyɗam ko min waɗata mbi accu ballodirɗa mboɗo fof heeɓa hen o wi ala hayso ko ha gongol kono hannde kam mboɗo fiɓi waɗandemo moƴƴere ananani wallahi aduna
ko waajo tottunomo ko tan o waɗi ni o yaltini en hunde tan o wi ndehe kebliren kala ko fonno soodede o soodi hakkadi sa yi yeeso mon ɓawli omo yiiɗo hoore mawɗo ɓuftama hasnama gaska asama ala ko heddi hay mawɗo kadi juulama moƴƴuɓe fof ngari holko heddi so wona mawɗo waɗama e foftorde muɗum yimɓe gattiri e leydi durima yo Allah waɗum foftere moƴƴere yimɓe fof noon gummima kanko monno jooɗi gorko naati leydi a goram aduma ñalɗe ñalade a goram naati leydi kala meɗo wurde noon ma men naati leydi ndeysan sen kaali naɓɓe leydi noon wallahi kala naɗɗo leydi oɗo saaha eɗen ñaago Allah yo Allah yurmo ɗum yaafo amin amma Dieynaba to babaɓe looti belal jeeri naati leydi yo Allah yurmo yaafo ndeysan Bokara Condi ndeysan to wolumnere battani muɗum ko leydi se ayno jooɗiɗo yimɓe gummima mbimo ara ha kooren hankkadi an ko ponnoɗa wadde ko a waɗi yo Allah yoɓe moƴƴere ndege wonko ummi nder leydi to ene jaggi koye makko ɗiɗe o wonno ko tara hoore jeeɗo Allah jooɗi ɗo o yiɗi ummade o ronki yimɓe mbimo an yo Allah yoɓe baraji kadi kay an ala ko hen o yimin kay komi donkuɗo ummade ɓe mbi ko woni o yimata on jeyani ko jaggi koyɗam ko ɓe mbi ha o wi ƴeewe ko jaggi koyɗam ko komi donkuɗo ummade on jeyani ɓe naari yimɓe jalti noon guenale ne dok kako tan e madde makko eɓene muñi anani kaw say sahibinani kanko tan e mayde makko omona eero yimɓe mo noddi ko wiya ala o namin wulago ruttima wuro wulago ruttima wuro kaari mayno galle makko ubama o masara hoore muɗum wonko jaggimo ɗon o ronki ummade gure saraji wuro ngo e rewɓe worɓe fof kagawi kawri e naale habare ɗum nden hawni oɗo woni o haaɓi o yiɗi ummade o ronki kadi ko jaggimo ko jaggi ko koyɗe ɗe tirik kadi cakinaki o nana yiɗi kono o mona jagga anduɓe ngari mbimo min mbatta duwa Allah ne jogii jobdi kene yoma kono wona ɗeɗo golle Allah kene jogii jobdi ko wona ɗeɗo golle jiya Allah mayra e galle ma mismoɗa ɗum e galle maaya e koyɗe ma keɓna ɗum fodana ɗum kasanka wonana ɗum ngallo teddungal e ndeɗo moƴƴe ngara ɗo e kenale ngara hay sa hoore mum ɗon ka ummade woto ko jaguma wona goga laaɓade ndeɗo mayde emin ñagui Allah yo Allah ɗilte kono noon ko ma kalana min holko mbaɗɗa e ɗeɗo mayde holko haaɓani ko haala min Allah ko moƴƴo so ñagama ne jaɓa kono ɗum ɗo kay wonko ɗum haalata wona duwa o yaltintuma ɗo yaltintuma ko laaɓana Allah sa laaɓanani Allah ko ɗo de jogotoɗa may jogotoɗa ko tawidem a nanani cifte daari so Allah waɗi gurdam ala ko ɗacceten
namnimo o wi alay sago mi haala ndeysan o wi mi wona hooram kaalandumi o wi min kay ko heɓanno kam ko heeɓi kam o wi ko heɓannomo o wi min ko heeɓi kam kaalanto ko onon ɓe keɓani ɓe walla ɓe mbaɗani ɓe min kay won balmi mi haalanono kam ndento ɗon hay gore o wi onon fof on gandi ɓe mbi wallay ɓe ganduma ko mbiɗon ndeɗo mayde mi laaɓani hen ko wallay ko goto mi laaɓani hen o wi min oɗon gandi oɗo dumana fof mbeɗa heewi caɗele ɓe wi ko goonga o wi an kaari wonko joganɗami wonko woni hakkude meɗen o wiya ha gonga o wi mi rokki dañe no joɓirmami kan mbiɗomaɓe ko janggo o wi an kaari wonko totunɗami mbimami ko ɓawo janggo ha joni mi artiraɗi o wi ko gonga o wi an onko garatmami mbimi ko ha lewru maya o wi ko gonga o wi ɗum ɗo fof mi haalani ko heddi mi haalani ko heddi won wonɓe wuuro wonko gaɗodirne mumen mi ronki o wi noon ko luɓron ko mi ñamani hen mi wi mi sodani hen gutti mi sodani hen paɗe mi sodani hen tengade mi sodani hen salmuru fof koye haajuji judiɗam ɓe mbi ha o wi fof koye haajuji judiɗam mbeɗe yiɗi ɗum o wimi yo mabdu fof mi doga hay so allah mi yaha mi luɓo caɗele fof noon keeɓi kam mi roki andude ɗe anda ko juulari mi anda ko yaari horam nde ko tan woni faydam nde ko ɗum woni oɗo jeelallah noon hooreyam o wi o selani omo yiloɗo o waali o jaa wuuro maniw o haalimi suddiɓe makko mbiyete o haalni kam ɓesgu makko fof ɓiɓɓe makko mbiyete o wi wonko o jogiiɗo mo tottami mo resdami so allah waɗi haajande yomi heɓli hen keblirmo hen ko heddi ko so ɓesgu makko ari mi tattuɗo ni haala ka gore omo haala e genaɓe yimɓe ɓe ne keeɗi yimɓe ɓe ne daara ɓe ne toppini ɓe ne jooɗi ɓe ne dari ɓe ne daara ɓe yilo koye ko tottimi ko min fewjini ɗum gila mi mayani gila o mayani min kam mi huuli kaw Seydou min kam mi huuli jayi eyyi mi huuli hade kam mi huuli kadi mi jeeɗi mi huuli gila o suwa mayde min mi fewjini so mayi hoto min tin caɗele ɗe jurmi ɗe makki yomi tottu yomi yob tan kahe janan mi hoota seeɗa ɗum no miijo jammo one juura jammo one doga jammo one gasa ha hankkadi nana reeta min garmi fof mi tawa mo foofa ɓe tati mi ara e makko taw momo foofa miijimi noon so fini subaka o jogui ko namdade ko tottuno kam ko ɓerde ɓamimi yomi jokkirimo mbaɗa mboɗa fanɗino ko tottunon ko ƴettuwi ko kaala jooɗimi e reedu makko omo inna allah noon jagguɓe kaala ka mbaɗmi less guinnol ngol kortumi kaala ka ko min kayi hay so gaynono kam koye junggam mo rewi ni ɗum wayi ndeysan makki hade ko ɓe wiide mbaɗen duwaw ko jaggunomo ko wutti nder leydi aduna darawol en to jokki e ngol jokki e heewi fiilo molɓe kono ko ngaɗude kam en kamen gari ha ɗo minen e haalde onon e ñawde saabu yewtere nde ko gooɓe jile a woɓat gomna bande haala miijo ma bande kadi haala miijo